Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En jokkan jonde meɗen nayabre hande bolwanten ha joole nayɗe bolwanten ha muɗum ko larani kuuɗe kuweteɗe ha sappo arano nder lewru layhaji. En jotta kam en ƴaɓɓake sappo man en gartan ha sappo e go'ore be sappo e ɗiɗabre be sappo e tatabre. Kanjum wonte ko ɓe mbi'ata ayyamu tashrik, kadi ɓe ɗon mbi'a ɗe ñalɗe ɗe ceeli. To kadi kanje man ɗo ɗum ñalɗe tati ban mbiɗen sappo e go'ore e ɗiɗabre e tatabre. ɗe ɗon puɗɗa bo be ñalde sappo e go'abre ha lewru layhaji, ɗe ɗon timma bo ha sappo e tatabre nder lewru layhaji man ɗo. To kadi ɗo man ɗo ñalɗe ayyamu tashrik man ɗo kanje man ɗo ɗe ɗon mari ɓural maje kertangal. Kadi nder ɓural ñalɗe tashrik man, ñalɗe ɗe ceeli man ɗo, ko nder ɓural maje man ɗo ko waɗi kadi ɓe mbiɗe ɗum ayyamu tashrik man ɗo, ɓe mbiɗe ayyamu tashrik ɓe mbi ngam ɓe lattake no ɓe ɗon jorna ha maje deydey kusel layhaji maɓɓe. Ngam majum kadi ɓe mbiri ɗe ayyamu tashrik dow inde nde ɗo. Nder ɓural ñalɗe ɗe kanjum man ɗo ɗe ɗon mari ɓure lattiɗe limlimnuɗe, banno wari ha sunna, banno wari ha deftere Allah be sunna nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama. Kadi ɓe tammi wanginango en ha ko warta ɗo deydey ɓure nder ñalɗe ɗe ɗo. ñalɗe tashrik kanje man ɗo ɗe innama ha deftere Allah be lafzu al ayyamul ma'dudat, ngam jawmirawo ɓangiɗo wi wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Kadi inne jawmirawo ha ñalɗe limlimnaɗe ko ha ñalɗe limlimnuɗe. To kadi ɗo man ɗo woni dow julɓe kamɓe man ɗo ɓe ɗuɗɗina innugo jawmirawo ha nder ñalɗe tati tokkotoɗe ɓawo julde man ɗo. nder suraji sifa innugo Allah, ko ma suraji ɗi wonte innugo Allah nder muɗum ha nder ñalɗe ma'dudat man ɗo, nder ñalɗe ayyamu tashrik man ɗo, o wi nder majum habbirgo ɓawo juule parliɗinare, kanjum wonte kabbiroje tongiraɗe be ɓawo juule parliɗinaɗe. To ɗo man ɗo ɗum nder kabbiroje ko wonata nder innugo Allah ko wonata nder ñalɗe ɗe ɗo. Non be innugo Allah wigo bismillahi allahu akbar ha wakkati hirsugo layhaji walla bo hirsugo hadiyaji. To non be innugo Allah yeeso ɓiɓɓe adama en ɓe ñaama fotan ha layhaji maɓɓe walla hadiyaji maɓɓe walla ha ñamdu maɓɓe lattindu aadinkeru non. To kadi be innugo Allah dow majum, innugo Allah yeeso ñamgo man. Non nder innugo Allah ko wonata nder ñalɗe man ɗo yettugo Allah ɓawo ñamgo. To nder innugo Allah ko wonata ha nder ñalɗe man ɗo kabbiroje joftaɗe kanjum ɗe mbinoɗen puɗɗanɗe diga magariba jemmare arande ha lewru layhaji man ɗo, ha ɗe kaɗa bo ha mutal nange jemma sappo e tatabre, ha mutal nange jemma sappo e nayafre afram. To sappo e tatabre timmi nange muti kadi ɗo wonteɗe kaaɗi. To banniɗo man ɗo on ɗo bo nder nonde innugo Allah ko woni nder ñalɗe tati ɓawo julde man. To non nder innugo Allah ko woni ha nder ñalɗe ɗo, innugo hijjoɓe Allah, hijjoɓe kamɓe man ɗo ɓe ɗon inna Allah, kanjum wonte habbirgo maɓɓe kabbiroje ɗe ɓe kabbirta ɗum ha Mina.
wakkati kamɓe man ɗo ɓe piɗata jamaroje. To ɗo man ɗo ɗum nonde nder innugo Allah ko wonata nder ñalɗe ɗe ɗo man ɗo. Ngam imam muslim o fillanake on ha sahinde mako annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata ayyamu tashriqi ayyamu uklin wa shurbin, kadi ñalɗe tati ɓawo juldeje ɗe kanje man ɗo ɗum ñalɗe ɗe ñamgo be yargo be innugo Allah, kadi ñamgo ñama yara man ɗo kadi kanjum man ɗo ɗum wallan ɓi adama ha innugo jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Noyi kiita ñalɗe ɗe ɗo ɗume wonte kiita sumago ha ñalɗe tati ɓawo juldeje man ɗo, ñalɗe tati ɓawo julde man ɗo noyi kiita sumago ha maje, kadi kanjum man ɗo modiɓɓe potti dow soyde dagago sumago ñalɗe tati ɓawo julde man ɗo ha tana kijjowo. Dow pottal modiɓɓe goɗɗo on mo wonayi nder hijjoɓe kam dagatako kanko man ɗo o suumo 12 walla 12 walla 13. To nina o kijjowo kam ɗo kam dow pottal modiɓɓe dagantako mo o suumo ñalɗe man, ni kam dole mako si kanje man kam o ñama o yara ha maje, kadi ɓawo maje to yiɗi o fuɗɗita sumayeje mako. To ɗo wonte kiita sumago ɗe ha tana kijjowo. To noyi hunde ɗo noyi kiita sumago ñalɗe tati ɓawo juldeje man ɗo ha goɗɗo on lattiɗo kijjowo o hijji hijjore nde ta mattu'u walla bo nde qiran, kanjum wonte hijjore nde o waɗat ta mattu'u, kanjum wonte o waɗa al'umra mako o dakto, nden o wadda hijjore bo ha deydey jahangal mako gotal. To qiran bo kanjum wonte o hauta hijjore be al'umra be hijjore man fu o hauta ɗum ha dow kugal gotal. To kadi ɓeɗo ɗiɗo fu ɗo woni dow maɓɓe hadiyawa, to kadi kamɓe man ɗo to ɓe ngodi bawɗe woni dow maɓɓe hadiyawa. To noyi to lattake kamɓe man ɗo ɓe ngala bawɗe sodgo hadiyawa man ɗo, nden dow ɓe keɓay sumago ɗe ha ñalɗe masalan ha ñalɗe diga ɓe keɓay sumago ɗe ha ñalɗe 10 arane man ɗo ɓe keɓay sumago, kadi ni kam lattoto to ɓe mbaway heɓgo hadiyawa hirsa man ɗo woni dow maɓɓe ɓe cuumo ñalɗe 10. To nder ñalɗe 10 man ɗo tati kam ɓe cuumo ɗum ha nder ñalɗe hijju man ɗo, to ɓe imma nder 10 arane man ɗo masalan diga go'ore man diga an kam diga go'ore lewru layhaji manni ha wargo 7, ngam kijjowo kam o sumatako 9 o wonan o ɗon dari arfa non ñande julde bo na ɗum ñalde sumetede. To kadi to o heɓay o suumiɗe ñalɗe tati man ɗe o suumoto man ɗo o heɓay o suumiɗe nder ñalɗe 7 arane ɗe, ni kam foti kanko man ɗo o suumo ñalɗe 11, 12, 13, ngam o heɓa suumago tati man ɗo nder ha nder hijjore mako, ngam o heɓa suumago tati man ɗo nder hijjore mako, 7 bo kadi to o warti o suumo o timmitina ɗum. To kadi oɗo kam noyi kiita suumago ñalɗe ɗe ha kijjowo man kijjuɗo tamattu walla qiranu, nden do o heɓay hadiyawa o waway sodgo hadiyawa. To ɗo man ɗo ɗum ɗon mari konguɗi ɗiɗi ha modiɓɓe nder ɗon man ɗo imam Malik be imam Ahmad kamɓe kam ɓe gi dago to goɗɗo to ni o heɓay o waway sodgo hadiyawa, nden do o waway suumago ɗe o heɓay suumago ɗe ha nder ñalɗe 8 arane man ɗo. To nden do kadi bo kanko man ɗo to ni o heɓay hadiyawa o wawi suumago ha 8 arane, woni dow mako kadi kanko man ɗo o ɗumano woni dagantomo kanko man ɗo o suumo 11, 12, 13. ɗo man ɗo kamɓe kam imam Ahmad be imam Malik kamɓe man kam ɓe gi dagago majum, kadi ngam ɓe kujjori bo be hadisewol ngol imamul Bukhari filli ɗum ha Aisha ko dada julɓe Aisha radiyallahu anha
non do ngol fillama ha ibnu umar radiyallahu anhuma annabijo sallallahu alayhi wa sallama ɓe mbi ha hadise o Aisha o wi ha hadise wol man annabijo o hoytinayi suume ha ñalɗe tati ɓawo julde man ɗo ɗe cuumeni sina goɗɗo on mo heɓay hadiyawa kañum man ɗo hoytinanamo kanko man ɗo o suumoɗe ngam ɗo man ɗo ɓe kujjori be hadisewol ngol nden ɓe kujjori be konngol jawmirawo bi'angol fa siyamu salasati ayamin fil hajji ɗo man ɗo kadi ɓe ngaɗi ñalɗe sappo ɓawo julde man ɗo ɗum nder ñalɗe hijjore kadi nden kam dagoto o suumoɗe to ɗo ko ɓe kujjori ɗo ko daknuɓe suumago ñalɗe man ɗo ɓe kujjori non be hadisewol ngol Aisha filli ɗum o wi'ata annabijo sallallahu alayhi wa sallama rakhasa lil mutamatti iza lam yajidi l hadya wa lam yasumi thalasa fil ashri ay yasuma ayyama tashrik. annabijo o hoytinani ni kam ko wonte asli man kam soyde dagago suumago ɗe amma annabijo o hoytinani goɗɗo on mo heɓay hadiyawa o waway bo suumugo ɗe suumago tati ɗe o suumoto nder hijjore man mako man ɗo o wawi suumago ɗe ha nder sappo artanɗe man ɗo kadi hoytinanamo kanko man ɗo o suumoɗe ha nder ñalɗe tashrik man kanjum wonte ñalɗe tati ɓawo julde man. to ɗo konngol daknugol en mbi konngol man ngol wi dagoto ɗum konngol imam malik rahimahullah be imam ahmad. to en gartan ha konngol ɗiɗaɓol kangol man ɗo ɗum konngol imamu shafi'i be imam abi hanifa kadi kamɓe man ɗo ɓe ɗon gi'a harmugo suumago ñalɗe tashrik kamɓe kam hadiseji deydey ko inna ɗo fuu ɓe kutinirayɗi kadi ɓe ɗon gi'a dagatako goɗɗo o suumo nder ñalɗe tati ɓawo julde man ɗo sappo e gore ɗiɗaɓre e tataɓre man ɗo dagatako ko goɗɗo gaɗɗo tamattu'o walla gaɗɗo qiranu ɓe fuu maɓɓe ko dagantako ɓe ko ɓe keɓay ɓe cuumi ɓe keɓay hadiyawa ɓe keɓay ɓe cuumiɗe nder sappo artuɗe man ɗo dagantako ɓe kamɓe man ɗo ɓe cuumo dagantako ɓe cuumo ñalɗe sappo e go'aɓre sappo e ɗiɗaɓre sappo e tataɓre. to ni kamɓe kam ni imam shafi'i be imam abu hanifa kamɓe bo ɓe ngi ngam ɓe mbi ɓe kujjori be konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallama bi'angol ayyamu tashriqi ayyamu aklin wa shurbin kadi ñalɗe tati ɓawo juldeje man ɗo ɗum ñalɗe ɗe ñamgo be yargo ni kam ɗe ɗum ñalɗe ñamgo be yargo kam to goɗɗo o suumake kam o ñamay o yaray to nden kam ɓe kuuni hadisewol ɗo ɓe mbi kanje man ɗo dagatako suumago ɗe ngam hadisewol ngol ɗo ɗum ñalɗe ñamgo be yargo ɗo si ñama yara man a faami to ɗo kamɓe bo hujja maɓɓe. non imam abu hanifa o hujjorake be hadisewol gongol ha imamu tirmizi ha sunan muɗum hadisewol man annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi yawmu arafa wa yawmu nahri wa ayyamu tashrik عيدنا أهل الإسلام وهي أيام أكل وشرب kadi ñande arafa be ñande julde be ayyamu tashrik kanjum man ɗo ɗum julde meɗen enen julɓe to kadi nde ɗum julde kam ɗum wakkatiji ɗi seyo ɗum wakkatiji ɗi ñama yara to ngam man ɓe kujjori be hadisewol o hujji imam abu hanifa hujjori be hadisewol ɗo ha soyde dagago suumago a ñalɗe tati ɓawo julde man ɗo. non ko wari ha hadisewol ngol wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallama ba'asa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu fi awasidi ayami tashrik yunadi fi nnasi la tasumu fi hadhihi al-ayyam fa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa bi'alin kadi annabijo o neli aliyu ha caka ñalɗe tati man ɗo ni kam caka maje kam ko famete kadi ban sappo e ɗiɗaɓre o neli aliyu kañum man ɗo ƴewuno ha yimɓe o wi'aɓe ta cuume ñalɗe ɗe ɗo kanje man ɗo ɗum ñalɗe ñamgo be yargo
to kadi ɓe kujjori ɓe hujjaji ɗi ɗe ɓe cappini kamɓe man ɗo dagatako suumago ñalɗe man. to ɗume wonte hikma jotta kamɓe kadi ɓe mbiɗe cuumatake, ɗume wonte hikma ha soyde suumago ɗe ɗo? ɓe mbi'ata ngam suumago ñalɗe tashrik man ɗo, ngam kanje man ɗo ɗum ñalɗe iidi e ɗum ñalɗe ɗe julde, ɗon heewa ɗe seyo, ngam man kadi to suumake kam heɓata waɗa seyo muɗum be ñama yara muɗum ha nder ñalɗe man ɗo. to non ɗon sende bo ha nder ñalɗe man ɗo, ɗon sende ha maje kusel layhaji, kusel hadiyaji ngam ɓadorago ɗum jawmirawo subhanahu wa ta'ala. kadi bo ɗon banno woni ha soyde suumago ɗe man ɗo lismitago umrore jawmirawo subhanahu wa ta'ala be yaktago bo umrore annabijo sallallahu alayhi wa sallam biɗo ayyamu tashriqi ayyamu aklin wa shurbin. annabijo o wi ñalɗe tati ɓawo juldeje ɗe ɗum ñalɗe ɗe ñamgo be yargo be seyago ha muɗum. ngam man kadi to ni ɗo wonte hikma ha soyde suumago ɗe, ɗo wonte hikma ha soyde suumago ɗe. nder hikma man lismitago umrore annabijo sallallahu alayhi wa sallam. to kadi ɗo wonte deydey dammuɗum, ɗo wonte jonde men nayabre ragarere ha joole nayyi ɗe bolwanɗen ha muɗum kuuɗe kuweteɗe ha sappo arano lewru layhaji. en bolwani sappo arano man kom fu ha joole tati artuɗe. to kadi jonde nayabre nde bo en kertorake nde kayre bo be kuuɗe kuweteɗe nder ñalɗe tati ɓawo julde man. to kadi ɗo man ɗo kanjum wonte jonde meɗen ragarere ha joole man nayyi. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.